on calminama bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo gonɗon no gonir ɗon yo jaam kisa Allah wone meɗen en gatti ɗo yewta men koɗo galle e gande ɓaleɓe gande men fina tawa enen ɓaleɓe eɗen bismiɗo suka to banggue duuɓi kono mawɗo to banggue haqqille suka mo ɓoyɗen nande hay so wi ko Allah hoddiri yiidemo ko hande hono ceerno Chérif Dia mo wuro men wiyetego Ali Diaw noon oɗon gandi firtata Diaw ko Diawɓe walla ko Diawo wuro ngo woni koye Gandiol e diwan Saint-Louis mo ganduɗa eɗen gandi gandal mum ina yaaji ina anda e on diwan ha ko Allah waɗi hande o ari ɗo e Pindi TV gam salmodirde e bandiraɓeɓe ɗum noon musidɗo ceerno Chérif Dia ko wadde fof calmina bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe e hono télé men Pindi TV. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa rahimallahu ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqad laqu kull mararatin harra liyasila dinullahi ila kulli buqatin wa arwah fahum shahidu badran wa khaybara ba'daha wa yawm hunainin wa dima'u tusabbibu wa alaykum salam wa rahmatullah musibbe aduna musidɓe Afrique kala ɗo neɗɗo wawi wonde salminama jurama eɗen calmina kala ɗo pullo wawi wonde e kala ɗo julɗo wawi wonde kadi e kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah salminama surtout noon hilifaɓe diine men e hilifaɓe aadaji men ɓe calminama ɓe ñaganama Allah min calmini Pindi TV naɓe foof ceerno Aboubacry wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu e waleykum salam hade men nadde yewta nde en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe dande mon mantini guendiyankagal mon labti jamma ñalawma subaka e kikiɗe en jetto kedi noon faade Ibrahima Ba sahaɓe mbiyamo Ibrahima Ba mo ganduɗa eɗen gandi woni ko toon to Bordeaux Ibrahima Ba gonɗo Bordeaux e fedde timmude e fedde Pindi TV o salminama o jurama o yettama kanko e cuddiɗo makko ina wiye e hono Hawwa Sow jeyaɗo cuuɗi men to wiyete Jokkudi ko noon kadi Ablaye Mbow mo Hammadi Hunare e julol e musidɗo biyeteɗo Fati Lam mo Padalal wo seedi yantude mo ganduɗa ko kañum woni Mariame Mbow mo Ganguel no wawi wonde Ganguel Soule walla Ganguel Makka Mbondi walla Ganguel Cheikh Moussa ɓe calminama ɓe jurama ɓe jettama walla Ganguel Fijo Borti e wondude Cheikh Dia mo Boyinaji no wawi wonde Sinthiou no wawi wonde Rumde yantude e bandiraɓe woɓɓe ɓe ganduɗa koye fedde hen jeeya Djibi Dia mo Dunde Kouseri Ramata Mamma mo Dunde Kouseri yantude mo ganduɗa ko Abdoul Togosel lollirɗo lamto gardiɗo fedde fulɓe wo ene wiye Askoy Tia koye nder Espagne o jeeya noon ko cuuɗi men Agnam Thioday en jetti noon mo ganduɗa ko Cheikh Abdoul Khadiri mo Moumar Sarr gardiɗo fedde WhatsApp Pindi TV kamɓe kala en jarnimamaɓe en jettiɓe e pelle goɗɗe kewɗe jogorɗe arde mo kala ɗo woni ene jogui hakke suɓade ko yiiɗi waɗa fedde nde yiiɗi Allah jarama jarama ceerno Chérif Dia to banggue humpito komin namdi haade amen yiidema ka neɗɗo da o teskoa to banggue darti to banggue ƴewgal fannu yenke ko faade sadakuji jaltintede Allah humta haaju jangguɗo Qur'ana baɗɗo e leɗɗe men fina tawa gollotoɗo goragu joguiɗo pegge gam udditare baɗo lordgal ko addi foof min namdotoma ko holto jangguɗa Qur'ana o Diawo kam wiyetake holto janggui gandal nde tawno Diawoɓe e gandal gondi holto jangguɗa Qur'ana alhamdulillah min noon janggumi alquran nder wuro amen wuro ngo mo jibinami minen ɗon min janggi alquran han min ndeni ko jiknaɗo amen janggina amen guila suratul baqara ha suratul nasi ha min ndeni ɗum alhamdulillahi demin jaltata ɗon tawi ko min janggi shari'atul islam ha min paari e neɗɗo noon wona ko tawɗa ko tan jontinireɗa ɗum jumawo goto arab wiyata إن الفتى من يقول ها أنا ذا ليس الفتى من يقول كان أبي سجت وانا وتوات كتاي كوتان أو يندين ردوم على سجت أو أفهمي أو يلتب سبي بولار نويا lewru so yawtatana a faami leerata eyyi mi anda ko hono misal pularo pular eyyi ko noon ɗum firti ko yo neɗɗo yaltu kala ko dañi yo yakadi yiiɗo yo goɗɗum watta hen eyyo kadi mo gandanɗani ko gaccuɗo gandal yeehi ɗaɓɓoye gandal ono wawa fotodirde mo gandanɗani accani gandal yeehi ɗaɓɓoye gandal alhamdulillah demin janggi ɗon ko jangate ko toon foof
min nela e daaraji goɗɗi ɗi gandanɗane ma en hen ngar min jangi toon alhamdoulillahi rabbil alamin nde gomiɗa cuuɗi mon janngude Qur'an hol ceerno goɗɗo mo natɗa jangde Qur'an eyyi de jaltumi ɗon alqur'ana kam mi memani hen ha gartoymi ɗon ha gartuɗa ɗon tan eyyo ɗon min jangi alqur'an ɗon min jangi a faami ko wiyete tafsir yo kaɓorɗe ɗon min jangi ɗum ha min paari min puɗɗi ɗon yaltude noon yaade shari'atul islam kama yaade ko jamano lamdi ko sabi arab no wiya bi sayri zamani ka sir yaadu jamano ma yaadu jamano ma noon wona ɗo ɗo gonɗa tan ko ɗon tonnodirta he ɗum ko sa yalti ha gandanɗa hawrema dañanidal mbawa fompodirde worɓe Allah ɓe alhamdulillah de min jalti min jetti Allah komin ko gaddi alhamdulillah o hol sernaɓe men ɓe jaaɗa tan ɓeydude gandal nde wonno ko mbiɗa ko neɗɗo yondinta ko gandal kono kadi ko nunɗal addanta neɗɗo o ɓeydude gandal eyyi hande ande de jiknaɗo amen jangguina amen komin ko poti janggude ɗon e galle he ha mi paari o nuli amen ko daaro ceerno Ndiaye Dukke ceerno Ndiaye Dukke Ndar mo anda Ndar ko ganda molantede Allah o maayi ɗiɗo duuɓi jawtuɗi ɗum tolnoto koye joni duuɓi jawi ko yalti koye aduna a jokke duɗal makko eyyo garmi ɗon jokkumi ɗon mi jangi ɗon kadi asrar machallah ko gorko Allah wonɗo joom ijaba machallah temi khidmi ɗon kadi eyyi mi ligganima ɗon te gandal hoddema heeb haqiqa gandal ma ligganaɗa ɗum eyyi neɗɗo kala ka wonani taalibi he ɗum a wonata ceerno muɗum alhamdulillah demin toon nela minen chaque instant tan ko ndigal min jarata eyyi demin jeeyi toon min nela toon ha o happu omo gandanɗani min potno toon wat eyyi demin garti kadi min nela kadi inchallah ɗo goɗɗum miɗanne ma jaaɗum toon e dow ɗum ko wayno Kaolack Medina Baye a yehino toon a yeehi kadi nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa ko toon to ɓogge ɗen foof janɗa ko wittoyde gande men hoko keɓɗa toon joni haɗa andi hande minen min jogui ko hilifaɓe eyyi neɗɗo mi yi haala sen Touba wi ko neɗɗo so ala kilifa a faami no wayno oto mbo ala frein oto noon so ala frein kala ɗo jiiɗa ɗum tan mambat demin garti duɗal ceerno Ndiaye Dukke o neli amen ko duɗal ceerno Hassane Déme on ko kanel najo immino ko kanel ari Medina Baye kam kone ko gorko Allah molanteɗo Allah kala ɗo guinnoɗa ɗum tan aduna o fof no andi ɗum a faami min goni ɗon ko wonat duuɓi 6 joni demin garti noon o neli amen kadi duɗal ceerno Abdoulaye Dia to Bogge eyyo toon noon min timmini mboolem ko gandanɗa ko hoorema miɗen jiilatono ɗum alhamdulillah woni haqiqa o kama sharia o yo gandal fulɓe alhamdulillah titogo min jano fof koɓe fulɓe min dewani e ceɗɗo alhamdulillah eyyi wonano noon komin yawanɓe seɓɓe koɓe ko jogui e si neɗɗo pour mbasa yawede ma jangga ɗemgal ma pour janggo e jaam on dañi ko ñen ɗon ko e nder nokkuji mon ɗum waɗon jiggoyaki eyyi e woni e leñol moɗon on dañi hen waɗon jiggoyaki banggue alhamdulillah min jiggiyani ɗo goɗɗum eyyi komin ko jiilotono ko foof min dañi ɗum nder leñol he inchallah a jarama ceerno Abdoulaye Dia to banggue Qur'an aɗa gollo to banggue leɗɗe aɗa gollo aɗa waɗa aɗa dargol ma beele ko lassari o tan laadata halwa walla waɗa ramli walla aɗa waɗa holko ɓuurɗa hen yawde so neɗɗo timama joni jogui haaju tan ide ƴewanede holko cikkuɗa tan ɓuuri yawde ko ƴewantamo hodde en natande largal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ko ma khaba man istakhara wala nadimu man istashara hay mo gandanɗane o disnoto ñande fof wona ko noon disnade eyyi hodde ma waɗa won ko laara neɗɗo mo kooliɗa disnoɗa ɗum on a riccata ko kadi hodde ma naata won ko komi jiɗɗo resdebbo komi jiɗɗo nadde oɗo liggey mi laara daranɗo kam eyyi ɗum woni istikhara ɗum ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko yamiri ɗum e si en gari aadaji fulɓe ɗo hina heewi darde minen inchallah ngal min jangi ngal wiyete fertu jiya nani wayno ka mumnoɗo guite ma sa fertu guite ma jiya faami eyyi min ɗon ko ngal dargal mitti inchallah miɗa ngal dara e nder minute aji nogas ɗum ko gande jawɓe ɓoyde ɗeya ɗe ganduɗa gande jawɓe
eyyi mi wiimo joni ko Al Ndiaye woni cosaan amen. Al Ndiaye woni wongo. eyyi yo dimin toon gimmi noon min ngari gay hakkunde ɗo Lacrosse kamo Ndoyen saare nde wonde hedde Sébi Khoutan ɗo. e si toon to gandanɗa ni woni Al Ndiaye sa jippina hande pootu mbiɗa ko hoɗo jajaɓe koɗi wallahi maɓe mo kollu hino toon wonɗo mamam o mo gandanɗa ni kam jibini babam kam daratno ngal ɗo dargal ha joni bagaseje makko kamo lolle makko ɗeɗe liggortono alhamdulillah miɗen ɗe jogui ha hande te meni min hen balla yimɓe ɗo e nder leydi he yo caggal leydi on ɗon kanko dardatno ngal ɗon dargal fertu jeeya e ngal noon ko bayo amen jangguini amen ngal fami jangguini amen ngal kala ko gandanɗane a yii ɗum hen ɗum firtotako alhamdulillah min mi meeɗa darde neɗɗo temi yiyani ɗum ngal ɗon dargal woni fertu jeeya sa ferti tan a yiyat a yii Adja mboɗo anndi ɗo mbiɗa ɗo poot sababude mboɗo anndi Sagga Djiby Yagga en mboɗo anndi Wambaye Danuel en mi yeehi Lompul en ɗin nokkuji ko nokkuji caaliwol to baŋnge ngoowagu sifa safuɗi no keewi no feewi wooda mbiɗomo ngoowagu safrirtaake baŋnge qur'ana wooda mbiɗo ina waɗe ay wooda mbiɗo ko lenɗe ɓuri yawde an holno safrirta ngoowagu eyyi min miɗɗum safrira alquran miɗɗum safrira jati miɗɗum safrira kadi leɗɗe so tawi ko wallu alquran o so yeehi sa yeehi suratul kafi won aya alquran ba Allah wiyata toon fa a'inuni bi quwwatin ballite kam a doole aya alquran o won lekki gandanɗane a faami koki waddete ɗum defde e tew ngeloɓo eyyi ko semaine aji ɗiɗi gokkumami si tawi tan koko heftima ma artu ɗo ɗo wonɗo so tawi noon ka jibidinaɗo hen mi wawa ɗum safru e si miɗama hen wawi ñaganade Allah noon e si mi wawamo wat garantine ɗum mi wawa ɗum safru so tawi jomum ko jibidinaɗo hen taw jibinaɗo hen eyyi yo banggu hono wiyete si en jeeyi gay e cati kamo ceefi miɗen ɗum hen a faami cafrirte e si tawata ka neɗɗo no tewi a faami so tawi ko jatol en koccodirat menama mi jatama ha tinana ɗum a faami hoorema poɗɗoɗa haalde ɗum ko banggue jatol eyyi yo ɗum ɗon ko banggue jatol e si alquran o kam ɗum a leɗɗe ɗe noon chaque jour kam ɗum yadat min ko noon liggartomi ɗum so tawi ko wallu gorako inchallah e wadde lekki mbiɗa watte koye e aaye e tew ngeloba to banggue jippudi hewɓe no mbiya ngoowagu jippante ko dammowol walla ko solliwol holko tawɗa e galle mon ene jippe e an hol jippude namnoɗa joni joni jippude comme hono mbiɗa heddi famude question ko foti yoɓede wonne mbiyata ko ngoowagu koma saɗa liggane koma mbaɗa sabanagam o an no foti neɗɗo yoɓata wawa ligganede eyyi ngooragu haɗa andi hande wallu ñagade Allah ɗum wona ko gandanɗane ɗum haaldete hay coggu min chaque jour mi yiɗata hen haalde par coggu saabi ɗum nandata ka e jeeyigu kamo coddigu e siɗen tongodiri tan a konngol min gueɗam ɗe cattani si tawi haɗa hattani mi wima naggam sa ɗum wawa mi wima ko mbawɗa eyyi neɗɗo o noon ko jogui ko a poset mum tan kamñum yiɗa eyyi inchallah min ko noon liggaratmi eyyi ɗum ala dammowol tegatmami ala naggam tegat eyyi ko goɗɗum wawi wonde joni mbiɗa ko lekki wadde ay wadde tew ngeloba ɗum koto banggue ngoowagu ngu to banggue udditare yimɓe heeɓa ne jogani ɗum gueɗe guila e lorle guila e pegge hay ko nandi hen nde jimami ɗe tan aɗa andi joni sa yi jeeyaɗo ko wayno Momar Sarr jeeyaɗo on diwan won talki jeyata tan an daɗi ɗo to gummi goto fof jogui sifa gandal muɗum ɗeɗo pegge kañenne ko hol sifa majji eyyi hande pegge miɗen hen liggo wallu udditare hande feggere nde noon min mbaɗantande suko eyyi mo gandanɗa duuɓi nogas e jeeɗiɗi dañi abbi dow saabi feggere nde kone hawnide suko so haɓɓimane tan hande gurdam makko no wawi hen hay a faami tadde kam huddira Allah wadde mbiɗen hen liggo ko gandanɗa hoorema alhamdulillah ɓe yeɓatɓe amen mataw maɓe gandu
inchallah pegge kam miɗen hen liggo ko woodi solo te sani haɓɓima tan a matin wonko woni e ma saabi sani haɓɓima sa ɗo wirtina hande tan maɓe mbi a faami maɓe mbi kaari a bonan ɗum noon sa woni soko mo gandanɗane a dañani ko gandanɗane ene renma a dañani sécurité ɗum ko kala heeƴi hen ɗum tagi kelli faara commande ɗo helli fe ne wawa ɗum wadde eyyi ne wawa ɗum jogade walla udditare noon kadi eyyi miɗen hen jogui longal fulɓe eyyi longal ngal gandanɗane ko ƴiyal mbarodi eyyi bawodi ladde tak no mbiyeten eyyi eyyi ƴiyal mbarodi ngal gandanɗane a faami kongal jula ngal laabi ɗiɗi tan yula laabi ɗiɗi eyyi yo ƴiyal ngal gandanɗane kongal jula ngal laabi ɗiɗi haɗanni sangal ni waɗi a haytoto kammi haytotoma a faami taw ko nder yulode taw sa yuni aɗa yiya neɗɗo yidema hen eyyi yo eyyi kamo jullare nde gandanɗane dow lawol woni jullare wonde dow lawol eyyi jullare wonde dow lawol mbo kala wirtotone a faami kala jahowo kala wirtotone kala birte sabi bedde kam ko bedde tan lawol ko lawol kala jahowo tan ma rew ɗon eyyi jullare nde wot komin hen baddata kamo condi a faami kamo gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗani ɗum sohlani hay neɗɗana haala ɗum ɗo te sa ɗum lootima nini min mbiruma ɗum te inchallah a yiyanat hoorema taw min laynanima eyyi ɗum kam Allah waɗani amen ɗum alhamdulillah e minen noon min peera gollodira neɗɗo o sikkati ɗum min jettirata hen Allah sabi Allah kam haali alquran wi zalika fadlun min allahi yu'tihi man yasha a faami a yi ɓural Allah ceerno Abou Allah ƴettata ngal totta ngal mbo wela joni mbo wela on noon hina wawi on boɗeji hina wawi on ɓaleji hina wawi on a faami ne wawi wonde mbo kala Allah kam ƴettata ɓural mum totta ngal mbo wela alhamdulillahi rabbil alamin amin jetta Allah ngon ɗon senga kam inchallah san gatti sifa goɗɗo ko wayno rewɓe ne keewi ko wiyete ko rewɓe en pucci en galleji en ne keewi wiyede saɗa sooda saɗa naata no mbiɗa ni ne jogii kiite ma ƴewde ma waɗe malla ha saabu nangamo beele fof ko sifa lekki gooti mbaɗiron toon ɗum walla ala debbo ne jogii gueɗal mum banggue soodowo galle e ko wayno daaba ene jogii gueɗe mum banggue eyyi haɗanni dargal kam ko dargal tan so en kebbitima darde to dargal ko dargal kan neɗɗo so ari banggue ñawdugol ngol mbiyanmi eyyi yo ɗum kam hina woodi ñawdigo gorko hina woodi ñawdigo debbo eyyi ɗum jiidata sabi debbo toujours ko moyen eyyi gorko ko ngakkilis eyyi gorko koko ɓurt ko ngakki toujours ɓe jaafo wondaɓe ɓe jaafo eyyi yo jiɗɗa wiide eyyi yo hande tawi ko debbo a faami woodi to jaadata e makko gorko o ne woodi to jaadata e makko fof ko programme eyyi inchallah on paami gonɗen ɗo koye yewtere men koɗo galle gande ɓaleɓe ɗo e Pindi TV koɗo men ko miñiraɗo ceerno Chérif Dia mo ganduɗa jeeyaɗo wuro men wiyetengo Ali Diaw koye Gandiol on kadima ko haali ko to banggue gandal fina tawa e wittoji ɗi o heewi eɗo yetti eko nandi hen ceerno Chérif Dia to banggue gande meɗen tawi kadi ko gande fina tawa gande men enen ɓaleɓe ko kala joni ko to banggue go haali ɗum gayni ko heddi ko wayno tundaram en nden no wattano ko wayno lappetake en fulɓe ne jogotno gueɗe mi wayri nande ina haalene ñawde beele no heddi ha joni walla koko gasi ene heddi ha hande heddi eyyi e si noon hande koko jogui charte yeji ɗi gandanɗani wonɗo kilifa amen kam tocca amen ɗum hoddema ɗum gollodir neɗɗo ma tegana ɗum ɗin ɗon a faami charte yeji ha jaɓaɗi ha wima eyyi ha wonda wima eyyi puɗɗoɗa ɗum tottude puɗɗa ligana ɗum eyyi ɗum wona a faami n'importe neɗɗo fof waɗante ɗum joni eyyi te miɗen hen joguingol gandanɗa kongol pour fetel jaasi kam ɗum fof ɗum haalaka guila fetel o mo gandanɗane mo fellata ngal ɗon gandal ngali ɗo ha joni te tano amen on mbiyanma Mamoudou yonni Mamoudou eyyi kam guila événement naareɓe he o kewnoɗo Mauritanie 1990 wona o ligguinoma hen ko woodi solo machallah e ngal ɗon gandal noon alhamdulillah min dontingal a ngali ɗo
ha joni esi wasiya haɗande hande neɗɗo so wuri so acci wasiya makko tan ya waɗiran ɗum ni no yiɗirno eyyi sa waɗi ko gandanɗani koko lutodiri ɗum ɗon a faami goɗɗum no wawma hen tawde eyyi kam ko noon o accuno ɗo wasiya mo gandanɗani ni e ni e ni a faami min poti waɗirde gandal ngal sa ngal waɗirani no wona noon tan Allah no wawma jariborade hen to banggue ɗum mo sikki heɓe no mbiya ñawdade wasa yettade ɓoyi accude ha yetto mataw tundam no moƴƴi kono mataw lappetake mataw ɓoyi moƴƴude eyyi ɗum foof no woodi eyyi hande haɗani mbiyata ko alwiqayatu khayru min al ilaj manam rende hoorema wadde sécurité hoorema ɗum ɓuuri ñawdade caggal nde jaaɗa ha joom yeehi ha mema eyyi haɗanni woodi ko gandanɗani ko ɗum façon-ŋaji kewɗi woni ɗon ene woodi ko gandanɗani fetal o mbo huɓɓata hen woodi ko gandanɗani ma fellu kono yettata ko ma huɓɓa kono yettata eyyi yo joni noon so tawi ko jamdi noon jamdi ndi ndi helat ɗon e ɗon jamdi no wayi tidde ni so tawi ka kaɓɓiɗo hunde nenema tan koko helata joni joni esi ɗum noon en kibbittotogo mina mami ko charteji ɗi gandanɗani kanɗi min pawanatma saabi ɗum wona ko gandanɗani sa ɗum haɓɓima tan a natan nder yimɓe haɗa tooña eyyi ene heewi ko gandanɗa hoorema ko ɗum jaari hen saabi leydi ndi ne dilli neɗɗo hoolo hoore mum tan watta toñoyde hoolo hoore mum tan yaha ƴeewoya gueɗe janane walla naata ko fotani nadde eyyi tawa noon a faami ɗum ɗon fof ko charteji he jilla kama charteji kadi goɗɗi jomum so ari sono sohli mamin ɗum tegan charteji ɗi ha jaaɓa min inchallah min dow ɗum tottude gandal ngal a jarama mi faami saabu ɗo kalɗa ndo en faade mbottu faade jugguñ faade ɗin nokkuji ko nokkuji ɗi ganduɗa no feewi mboɗo andi no fulɓe koddireɓe hoddi mumen ɗon toto kalɗa mi haalinane Pout mboɗo andi toon no feewi no fulɓe koddira toon e ɗen gande ɗe ganduɗa ina ndeni ko kalnoɗen ko beele onon oɗon cikki hay onon so yonta moon so jawtoyi sukaɓe ɓiɓɓe moon ma jangguɗen gande saabu ina yimɓe no mawni tan ina usto mi yi kotke doyennaɓe kotke mottunaɓe e jogguñnaɓe faade ɗon ɗo gom 2 e ko nandi hen noɓe koddira ɗon mi mboɗo andi gueɗe mabɓe kamɓe calliwolnaɓe mboɗo andi gueɗe calliwolnaɓe guila ɗon ɗo ganduɗa ko ɗo e Diambalo ha yettoyi Pout e on diwan fof mboɗo andi beele cikkuɗa ɗen gande onon koye moon on janggi beele sukaɓe moon janggi beele mbawa hennode janggo haade mumen boomede walla leyɗele mumen kebte eyyi haɗandi hande gandal so rontinaka tan a faami sa renaki on ɗon fami mambo ya ha majjam ɓuura famɗo doole e alhamdulillah minen hande sa arno wuuro amen duɗal mawgal woni ɗon ha hande ni no mbirumami ha hande leɗɗe ɗe ɗe gandanɗane min jangguiɗe ɗo ɗo min poti janggude min gandiɗe ni no min potoriɗe andu ha hande ɗin ɗon jangge hay sukaɓe amen miñiɓe amen mintiɓe amen fof inchallah meɗe jogui yakar kala garɗo janggo e jaam inchallah gandal ngal ngali ɗon eyyi neɗɗo noon so reeni hoore mum tan a faami rena jawdi mum e sa wi jawdi noon sa wi jawdi tan ɓesgu naati eyyi ɓesgu ma noon wona ɓiima tan a faami ɓiima ko ɓesgu ma noon ila yawmi liqa'illah gaga ko jangguɗa ɗo e nder cuuɗi men wo Ali Diaw Diawɓe ne jogui kinde ha heewi Diawɓe ne jogui gande ha heewi Diawɓe ne jogui gandal ndiyam ne jogui gandal jeeri Diawɓe mbiyen noon janggen ha mbawen ko dokken ha kumnan pellen ha kuuɓen beele gande Diawɓe ɗen ene kedde moon ha joni alhamdulillah ko hande hayɓe ɓuuri e hanki tan woni hande hanki sa wi hanki tan hanki woni hande sabi histoire tan haalati histoire hono muɗum e gande ɗe nani ɗo de perataɗo ummade aɗa andi isnu koko wori solo isnu isnu mi anda ko hono mbiyeten ɗum Pulaar woni
jabanede sakkitaare sakkitaare eyo sakkitaare eyo neɗɗo sakkitma koko wodi solo haɗa wawi janngude ha para tawa a sakkitaka e sa sakkitama noon a faami ko hen sirru o woni a faami woni assirru yasri mal isno sakkere daiman tan wondata ko e isno kamo sakkitore e alhamdulillah gandal ngal minen min jangi ngal ko juuti te min cakkitaka eyyi de min cakkita yo min jahan koye amen noon a faami ko ɗon sakkere o woni ko ɗon sirru o woni eyyi de min cakkita noon ko nden min gande kat min cakkitama joni neɗɗo noon sa wellitama tan a yeehi eyyi neɗɗo sa ɗum janggani ha wawi ɗumen ha wawi lumbade wata wi ɗum a faami ya jaggito e balaɓe am accu ɗum yahana hoore muɗum haɗa wawi kay eyyi tawi o wawi accu ɗum yahana hoore muɗum joni galle o noon ko noon a faami kala jangginaɗo ha diran on foti tan an a jogoto sakkitade eyyi taw duuɓi ma noon a faami ɗi timmi duuɓi sakkitade wonni duuɓi no mbinoɗa nane nogas jeeɗiɗi fayi dow nogas jeeɗiɗi fayi dow nogas jeeɗiɗi fayi dow eyyi yo fami amen ko ɗon ɗon daƴi gandal mabɓe eyyi yo ɗon ɓe daƴata gandal nden jawɓe jaɓatano wona kinde hewɓe jaɓatano jangginde ɓiɗɗo debbo ɓe mbiyanno so debbo jangginama gandal resama e hande yaltina gandal ngal fande kinde goɗɗe beele ɗo ndeni on sarɗi ha joni walla ala oɗo hay rewɓe ne janggine ala minen hay ɗumen hay rewɓe janggintade ɗon janggina rewɓe eyyi yo rewɓe ɓe janggatɗe heɓe jangguinede ɗum kam ha hande machallah nenam nani ɗo wuuri meɗen ɗum ñagano Allah yallo yo Allah ɓeydu gurdam amin ya rabbal hay kankone woto ko Allah resdi ɗum amin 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 e machallah gandal ngal kam neɗɗo sa tawi wonko tan pour ɗumina hen pour ciwa hen ɗum weɓat alhamdulillah minen koye nder gandal min jibina hen min muyni hen min gandi min ganda diga ko wona gandal gandal min gandi guila mamiraɓam somi limi haɓe goni yimɓe jeeɗiɗa hande walla jeetata fof ala hen mo gandanɗa nan jogui meccal gongal fof hande koye gandal tan min gandi gandal tan min gandi eyyi gandal fulɓe gandal alquran eyyi ɗum min gandi fof na yaada ala hen ko riwata goɗɗum ɗum te ala hay caɗele gote fof na yaada eyyi yo foti ko noon neɗɗo anda ɗum walla wasa ɗum andu aɗani neɗɗo hande ceerno abou kala ka anda ɓuuri heew manam a wonat gaña he ɗum saabi neɗɗo woɗɗo tolnotoɗa a faami mbiyataka kala ka anda tan ɗum wodani e si noon jumawo goto arab wi ko li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majalun man ramahu min siwahum araka minhu dalalu a faami kala gandal ngal jiiɗa hande Allah ƴetti hen seeɗa o supti a faami goto e worɓe o totti ɗum hen joni sa ɗaɓɓi gandal ngal noon ɗo wona ɓen ɗon worɓe mi yiyema majjere eyyi yo pour a faami pour ganda ɗum noon il faut ko mbaɗani ha ɓooya tan kawra hen ha kawra gona tan a wappa tan ha pottoya hen ha kawra hen ko noon a jarama bandiraɓe beltima no feewi ceerno Cherif Dia mo ganduɗa jaade cuuɗi men woweten ko Ali Diaw Ali Diaw kam no mbinomi ni yahoɓe hedde wo mbaydan welen takkade less gan toon no feewi sa fayno saretaji no gummo ina jana ƴeewoya mataw ko ɗum wonno alhaali sirlu gonɗo toon o gañjol naɓe foof calminama juurama hol nimama téléphone mamin mbaɗ ɗum e ɗum ɗo henni kono hol nimama téléphone so wonɓe ganduɗa so jiiɗi jokkodirde ma holno mbaɗata 78 016 22 ɗum ko numéro commercial 78 016 22 holko ngol cakkito eyyi meɗen yoftongor a yoftongor gonɗa a yoftongor toon wona e si miɗa wona kadi saare to kadi aɗa wona to wuuro to aɗa yoftongor ɗo eyyi miɗa wona miɗa wona saare to kadi aɗa wona saare to inchallah noon noddi tan yoftongor kam mbaɗandi woɗɗani no feewi hedde yof ndegani nen yof laaye nen inchallah jarama ka moƴƴo holko ngol mappanta e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV eyyi alhamdulillah ɗo min puɗɗorno tan ɗon min gasrata sa yi idana mami men yewtuɓe yimɓe ne jogotono gandal ha ɓe jaara hen ɓe maaya tawa hay goto andaɓe ndeysan
eyyi mi winoma ɗo noon bi seyri zamani ka sir eyyi neɗɗo yahay a faami yahdu jamano ma eyyi no sa laari yahdu jamano fof en so gullodi si heɓe deƴƴo e ande gullatnoɗo kamo gullakintonoɗo gullatnoɗo e gullakintonoɗo eyyi fof en hande so gullodi tan soɓe deƴƴo e tan a faami toon ɗum andate amin jetta Allah e kala ko gandanɗa ɗum feewi ɗo tan koga Allah eyyi kala ko woni hen a faami wona ɗum min muyno hen e miɗen jetta Allah miɗen jetta télévision o kadi e miɗen on ñagono Allah amin kala ko gandanɗa ni on cohli ɗum ɗo tan e moƴƴore kam ɓural e yallo yo Allah waɗ ɗum ɗo amin amin e yallo yo Allah waɗ développé place o amin e barkinela sallallahu alaihi wasallam min calmini aduna amin kala ɗo pulla wawi wonde min calmini ɗum min ñaganima ɗum Allah min calmini jiknaɓe amen kadi sehilaɓe amen fof min calminiɓe alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salam en jetti Samba Diop to banggue caméra wonno nde Fatou Mansali Mati e Thiad Ibrahima Ba ka bato Bordeaux ko fedde mabɓe teddinirno hande nde ɗo yewtere koɗo men ko ceerno Serif Dia mo cuuɗi men wo Alin Diaw e diwan Gandiol golle ma jooɗi peewi noon ceerno Dia marhaban hayakum yo Allah hokku en gandal ngal tabita kala garɗo sabobini Allah hokku ɗum dañde wune o ha gatten ɗo gongol so Allah lamɗo jaaɓi a jarama Dia amin machallah marhaban